tiitonde tiiɗi e dije du tiiton musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam yeeɓiyankoɓe Titonde TV min salmini on mi juurima on mi ñaguirima on gueɗe moƴƴere wonon kala e kuuɓal mboɗo namdo beele ko jaam jogui on jaggi on minen ga alhamdulillah ko jaam noon yo jaam ɓoydumo tigui en garti e émission men tufde fulɓe noon ene loote ene ƴoogue ene wuppe ene taccine ene hannirta ni henna hande noon en eɗen jaɓɓoɗo hen jalal mongal jabbirgal mongal wakkirake dasirake wakke taƴa balaɓe dase taƴa cudduli tigui woni gorko mo Paate Galo o noon woni ceerno Mountaga Ba fa tabarakallah machallah ko neɗɗo tedduɗo ko neɗɗo baɗɗo fayida ko neɗɗo moƴƴo guila jokkodirɗe mum ko jokkodiral bangal fayida woni ɗon ne taw noon garɗen toon to noction nde o jaɓɓima hen hannirta ni henna hande noon Allah waɗi ko kanko ari ga hen e Djely Diop Mango e Dirali Allah rokki en fartange kadi sagano ari nde hawri koye mawludul nabiyu sallllahu alayhi wa sallam woni ɓurɗo ɓurnaɗo windere ɗum noon sikki ala en dokkanmo tan o salmina bisimilla. بسم الله الرحمن الرحيم حمدا لمن لا لأوليته ابتداء ولا لأبديته انتهاء ولا لبقائه انقضاء وفناء مكون كل كائن وما سيكون من الأشياء خالق الأرض والسماء مرسل الجبال ومجرى البحار منزل الأمطار ومحيي كل حي بالماء الحي القيوم القادر سبحانه لا يعتريه العجز والعناء بكن إذا أراد يكون ما شاء ومتى شاء وفي أي شاء وأين شاء ويعطي لمن شاءه ما شاءه من جزيل المواهب والعطاء ونصلي ونسلم على من صلى عليه الله وملائكته تكريما له وتعظيما وأمرنا بالصلاة والتسليم عليه حيث قال في كتابه العزيز إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد الفاتح لما أغلق من مغالق هذا الكون من العدم إلى الوجود إذ هو سيد كل موجود إخواننا المشاهدين الكرام نحييكم بتحيات الإسلام المحبرة بالسكينة والمبتكرة بالتواضع أينما كنتم في أنحاء العالم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. bandiraɓe caggal yettude Allah e julde nelaɗo Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam ko weltade no feewi arde ɗo yete e nokku meɗen mo jeyɗen mo gona hen hoɓɓe ala kulli haalin wonno so wiyama Titonde TV ko pulaku foof rendi wala kulli haalin sen gari ɗo garɗen ko e galle meɗen ko enen bismoto hen koye meɗen min calmini bandiraɓe yeeɓiyankoɓe ɗo mbawi wonde foof ɗo e leydi ndi ha e caggal leydi calminal islamiyankoji ittade to ɓuuri luggidde e nder ɓernde taw ina suudira yankinare e needi e korsa e jurum e gelli woni assalamu aleykum wa rahmatullah Dj Dow mi salminimama mi salminimama. So wiyama Mountaga Ba toon to Paate Galo hakkillaji ɗi foof paya e on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni kohowo diine on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni gendiyanke harbiyanke mo gandanɗa hoorema hande eɗen mbawi wiide e nder oɗon tuma ko jaggal e nder leñol ngol ɗum noon emin jiiɗi gartana min hen beele ko ɗon woni iwdini walla ala eɗen gandi neɗɗo ene jeeya e nder nokku o jogo yettode jettoɗe ɗe nanda taw noon tigui rigui ha joni wona e ngal ɗon ƴiyal jomum ala kulli haalin jeeɗen ko Paate Galo to woni lasli jinnaɗo meɗen gorko jinnaɗo men wiyete ko Mouhamadoul Ghali Alhaji Mouhamadoul Amine Seydou Samba Ndiouga Demba Hammad Biras Mawli Dula ala kulli haalin wa jinnaɗo men debbo jeeya ko ngoral Guidala ngoral Paate Galo noon goɗɗodirani ngoral ko Mauritanie Paate Galo woni Sénégal maya tan woni hakkude mabɓe wa ala kulli haalin Mountaga no mbiɗen joni ni jibinaɗo toon mawni toon janggi toon kadi kadalika ne wawi ko ngoral bindaneɗen ba ceerno Mamadou Lamine Ndaw kawi meɗen wonata to batte asko kadi ko baba kadi to batte asko kanko nawi amen peete 97 min janggi min o artira men ngoral min janggi ɗon caggal ɗum no min jeehi Cilon caggal ni ummitimi Cilon jaami Mauritanie wuro no wiye Matamboulana wuuro Safal to
janggunmi ha kemmi ijaza woni seedantagal wonande aɓari Qur'an caggal ɗum ɗon mbaɗmi école sanawiya ko ɗon jinmi noon garen seeɗa to fonno école ɗo ko université gonɗa toon to Nouakchott galle mo gummiɗa o eɗen gandi ko galle mo gandanɗa hoorema ko galle diine galle mo gummiɗa o ko galle mo gandanɗa hoorema yaari koto fannu alqouranil karim e nder oɗon fannu ene ɗeɓa hawde yimɓeɓe tan muntaga wonde toon to université e nder oɗon tuma ene jangga kadi fa tabarakallah heeɓi licence mum ha ala ko heddi woni koye ƴewde doctorat mum ne hannirta ni henna ɗum ne holno ɗum wayi e holno ɗum ardi ne tawno wonko gandanɗa hoorema a haali ɗum kono jinɓe ko defta hen ne hannirta ni henna pour yimɓe mbawa andude o ala kulli haali arade hunde foof yahata koye hoddiroji Allah ne wawno guila pamɗuɗa taw ɗum wonani e miijo ma kono yaha ha ɓooya ɗum arta tawno kadi Allah ina waɗatma hen jeeɗuma so tawi a hucci hen tan Allah tottuma ɗum wonde ko an jangguini hoorema ala kulli haalin jaaɗen mata mulane nde jangguɗen toon ha duɗal mahdara kamɓe mbiyete mahdara woni daara Sénégal nan mbiyete daara Mauritanie nan mbiyete mahdara ne jangguɗen ɗen ha parɗen ala kulli haalin hakkille men ari e wadde musharaka bak Mauritanie jaaɗen balleɗen ha dañƴen numéro naɗen e sanawiya Matamulana woni lycée Matamulana Allah waɗi mbaɗɗen keɓɗa bak Mauritanie way sattude ni fof bak Mauritanie joni noon jaaɗen université 2016 guel nden ha joni ko toon gonɗen en mbaɗi licence en mbaɗi kadi rawani mbaɗɗen ɗum ɗo mbaɗɗen master oɗo saaha koye marhala doctorat gonɗen firti wonde ko a rewani ɗon ɗo gandanɗa hoorema woni ɗo heewi rewede ɗo koɗo bakɗo tan codoriɗa ɗo bakɗo koɗo bakɗo tan codoriɗa eske machallah fa tabarakallah ɗum noon en gartat e nder buddi yewtere nde ne tawno ƴaɓanɗen ko mawludul nabiu sallllahu alayhi wa sallam ɓurnaɗo windere hande so tawi mi wima wonde mawluda holko saabi ɗum ala kulli haalin mawludu nde wonno mi ruttonoma caggal seeɗa jomiraɗo subhanahu wa taala ko ngaalu cuuɗingu o wonno hay goto andano mo nde o yiɗi andede nde o taguinelaɗo Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam ko e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam tagore nde foof yalti ko sababu nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam tagɗen andude tagui men andude hol gonɗo jomiraɗo subhanahu wa taala Allah wi ko kuntu kandan lam uraf fa araftu an uraf fa khalaqtu khalqan gonnomi ko ngaalu cuuɗingu hay goto andano mene jiɗmi andede nde tagmi tagore nde woni nelaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ko e tagore nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam nde ko hen gandirton kam ɗum ɗon kala ko wawi dañede kala to wawi rewede so rewaka e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wawi hunde heɓetake on noon mo ganduɗa mawludu firti e pular ko jibinande mawludu woni jibinande rasul sallallahu alayhi wa sallam ala ko ɓuuri ɗum teddude woni ñalawma muɗum woni jamma muɗum woni beetaye muɗum woni fof muɗum ko jamma jibinande rasul sallallahu alayhi wa sallam ɓuuri ko ñalawma e jibinande rasul sallallahu alayhi wa sallam kañum woni dow ala ko ɓuuri ɗum towde ko heewi kewi e jibinande rasul sallallahu alayhi wa sallam nde wonno to hoddirama aduna oɗo ko ñirɓininoɗo ko tummininoɗo kono noon guila rasul sallallahu alayhi wa sallam nde ari aduna o moosi aduna o welti sababude rasul sallallahu alayhi wa sallam dendagal kulle fof belti e rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam on woni mo mbiyaten mo mantaten eɗen mbiya jimol ɓurnaɗo ñalli e miijo waali hoɗi e nder ɓernde konngol wawli haali jofal kirndal ɗo beetal waktu ñallal ɗo mantude ɓurɗo heen hoɗi najulu haali aminu jonaɗo arjuga nema gurdam ɗo weeli ha jarga rewni kolce baali ɗum fof koye jibinande makko sallah sallam aminu
ɗo weli ha jarga rewni kolte baali e mum lay denorol gurdam nde rokkoye guesam fuɗi fetti dene guiɗgol mi ŋaali rasulu ko haajugo kala sangaji muyam ala sohlaji goɗɗi e ɓernde mbaali to mayo nabi nawam jomam mi lumbo loƴam yolam mi muta yo futtu paali aminun ahmadun qourashiyu mahi manaɗo e fodde martaba tawɗo aali garal ma huuɓi peewal kammu yeyni ɓural yirli to ɓoyi barkeji jaali oɗo rasul sallah sallam garal muɗum wayini ɗum addani yimɓe jooɗade ina mawnina jamma jibinede rasulullahi sallallah sallam ko ɗum ɗon tan kono noon ma won wiɓe mawninde rasul sallah sallam ko bida ko shirku kono ɗum ɗon mataɓe pamani eɗen kala e jimol gotol eɗen mbiya mal fahmu mal ulama illam yafahami manahu binduno ɗum kono eɗen jofoɗon hakke holko heeɓi hakkille ha waasi famde jibinede rasul sallah sallam holko heeɓi ganndo ha waasi famde mana gonɗo e jibinede rasul sallah sallam holko heeɓi saggitoɓe e gandal ha mbasi famde jibinede rasul sallah sallam eyo kono noon minen foof ha nahnu ya allahu fashhad mawqifan wa jama'at al ahbabi ahla gidala bil ahdi nasri zimmatan wa kafala eyo bil hubbi nasri ta'atan wa khudu'atan hamin jettoyi bil ahdi nasri zimmatan wa kafala yani mana muɗum holko heeɓi ɓeɗo fof ha mbasi famde jibina rasul sallah sallam ɗum fof e wade noon enen kam jaɓɓe ɗum ɓe gonɗinɓe ɗum ɗo yo allah seedono men darde nde dariɗen nde e jabde tigui rigui wonande nafoore wonde e jamma jibina rasul sallah sallam ɗum tagui eɗen daari eɗen dardi e gilli eɗen dardi e aadi tiɗɗo eɗen mawnina oɗo jamma ɓurɗo teddude e jammaji machallah kadi bandiraɓe musidɓe oɗon gandi kadi ko windiyanke wittiyanke yimiyanke nde tawno on jii nde ɗon yimre pattamlame nde o yimi nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam kono noon so tawi en garti ha joni e nder jamma mawluda jibinede rasulu hol baraji podanaɗi e on mawninde jibinede rasulu sallllahu alayhi wa sallam baraji ɗi ko mawɗi baraji ɗi ine keewi ala kulli haalin sabu kefeero weltima e jamma jibinede rasul sallah sallam o rimɗini korɗo makko on kefeero kanko ɓurno sattude keferagal kanko ɓurno ande rasul sallallah alih w sallam kono noon ñande altine sabu ko weltino korɗo makko ari e makko wimo rasul sallah sallam jibinama o wiyami rimɗinima oɗon kefeero ɓurnoɗo anje rasul sallah sallam ɓurnoɗo sattude keferagal ñande altine fof omo hoyfirene lepte o lepteraki sababu ko weltino hen ko o ko kefeero tan de kono noon ƴeew julɗo beltiɗo e jamma jibida rasul sallam o holko dañata ɗon tan ene wawi yonde dalilu kefeero tan joguima hen bonus haala ko noon haala ko noon julɗo o machallah haala ko hen julɗo machallah ko heddi ko jaade rasul sallah sallam nala sallah sallam o wi kala jarɗum ko fotine o feccere jimol ko kamɓe koddata janngo yowmal qiyamate ɗum noon wadde so tawi a yi cheikh alhaji oumarul fouti en bindi sa ƴeewi safinatu saada dame ɗe pop bindi ɗi pop ko woni hen ko jaarde rasul sallah sallam e sifademo e mantudemo ko ɗum ɓe jii hen sa yi alhaji malik sy waɗi mimiya kadalika e jimɗi ɗiɗon ɗum fof ko yiide e baraji jarde e baraji mamuninde jamma jibine rasul sallah sallam sa yi cheikh al islam en ahmadou bamba en kadalika waaɓe noon ko nafoore soynade ɓe nafoore mawde wonde hen e jamma jibine rasul sallah sallam e mawnide ɗum e jarde ɗum ko ɗum tagui ɓe waɗi ɗum ɗo wa ala kulli halin ko ɗum ɗo ko nafoore mawde woni hen ko nafoore mawde soomi e jamma jibine rasul sallah sallam kono noon hande en jii e nder dente diine kewɗe folklore ne heewi hen nder oɗon fannu ne tawno hande wonɓe gandanɗa hoorema kañumen won fannu mo keeti kono noon so ngari ko kañumen jaññete ha kefta ɗiɗon programme uji e nder oɗon tuma rewɓe ngara taw wonne ponno siforade wonno ponno wuurude wonne ponno ɓornorade e nder oɗon tuma jomumen gacca ɗum ɗon foof noon hande eɗen daara ɗum jomumen ene goniri honno e yimɓeɓe ne gacci e nder oɗon tuma an hande hol wasiyo ma e ɓen ɓe gandanɗa hoorema kañumen goni yahoɓe e ɗiɗon mawludaji gam mawninde jibinede rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam
وعلى كل حال دعونا جمرة سبحانه وتعالى طيب لا يقبل إلا طيبا كو لابدو كو تشنيدو وجبرها سونا كو لابي وجبرها سونا كو سني وتمودنده ko dum ko jomiraɗo yamiri ɗum ko rasul sallallahu alaihi wasallam yamiri ɗum ko basireden yahoɓe ɓe ala kulli halin so ɓe jaaha ɓe jaadi timmal ɓe jaada e koltu ngo ngannduɗaa koltu pewngu cuuringu ngo ngannduɗaa ala fitina pindinowu mana jalluɓe arooɓe toon ɓe ala kulli halin ewa ɗum ɗon kadi ko hunde moƴƴere so mbawa dañde heen baraji mbawa dañde heen kadi ko heɓete heen ko sabu wonno jarata ala kulli halin a dañata haydara way kono ɓe namdinoma hadith nal sallallahu alaihi wasallam beele neɗɗo so yeehi makka tan dañi baraji makka man o wiɓe Oumar habri hadith o wi kala kajjoyɗo hijra muɗum so tawi ko Allah laawol ngol o yehani ko Allah so tawi ko Allah o yahani man kana hijratuhu ila Allah فهجرته إلى الله ومن كان هجرته إلى رسول الله فهجرته إلى رسول الله ومن كان هجرته إلى الدنيا أو امرأة يصيبها أو ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه فتبيك الله براندا ما دنتون الله فتبيك نلا صلى الله عليه وسلم براندا أن جهاندا نجار نلا صلى الله عليه وسلم فتبيك أدنى جهاندا ولا كدب يويدا هاندسادو non ko jahanɗa ko ɗum tan dañata hay sa yiyama ala dari e suudu kaaba a tan ko woni e nder ɓernde ma innama al amalu binniyati ɗum ɗon ko anniya kala ko ganniyeɗa hen ko ɗum ko ɗum ɗon anniya o noon saabu kadi anniya o alay taw comportement o kadi feewa neɗɗo remi fof ko ɗum ko na sa sallam haali o wi inna allaha la yanduru ila suwarikum walakin yanduru ila qulubikum wa a'malikum Allah darata kadi mbadiji kono noon ina dara anniyaji ɗi ina dara kadi golleji ɗi sabu woni hen kadi comportement ji ko golle mbaɗata ɗum accude hoore muɗum wadde ko ɗum ɗe ko suuraji terɗe muɗum ko golle muɗum alay sago neɗɗo timmina golle ɗe to batte terɗe muɗum to batte nder muɗum e bowal muɗum terɗe cuuɗiɗe e terɗe peñƴe fof mbawa dañde nelaɗo sallllahu alih w sallam noon tigui rigui mboɗo andi ko fayanagui ko foof hejjata ha joni e barme he mboɗo andi aɗa jogui jime eɗo banggue arabe aɗa jogui jime eɗo banggue pular hol jime tan ɗe mbawata rokkude ɓen ɓe ganduɗa ma kañumen goni yeɓoɓe Titonde TV ala kulli halin Titonde TV dokken ɓe yimre meɗen nde mbiyaten ɗalam beygol mi joncow min e wajjere mi woɗɗo dille haljere yimɓe oljere ɗalam diwa miijo naso nde ladde yumtude mi hoyno duule kame ndi diwri haɓɓere mi heɓɓo belɗi ɗi guttoji soysoy mi yaada e nayotoɗe mi fuɗɗa yewtere ne yewtami kayitol kuɗolam ɗo bindol jimol giɗo Allah giɗo am wonki heñere ne yewtami miijo kami ɗin gilli timmuɗi e ɗa ha ɓurɗo kala dow kammo windere cuɓaɗo mo Allah hormi totti timmal mo ɓuure mum kuuɓi pilti jokli windere mo saabu godal daña yurmede telli nelaɗo e bille ari sari noddi moƴƴere curam heɓata e haaldude jikkuɗa ha ne heewi no baade ina saɗi limde waadere ne fandini kartugol nunɗal muñal mum jurum timmal nabidimo kewɗo deƴƴere ne hiiɗo nde haali jomum moƴƴini ɗum ne hebbini kersa herkitta e yewtere mo jandilta mo aybinta e konngol mo ñohata haalata bongol e soñcere nabi joom belka nurɗuka laaɓka celluka so haali nuru yeyno hunceni ɓere nabi giɗo Allah joom ngari jondi jalbuni ne ñilkano kanŋe wi hono nangue yeynere yoni sifa ma nde joom ma jaari man ma nde suuɗi sifi ma kitabun bindi deftere ɗum noon mi rewa pele yiɗɓe hami heɓtoɓe jadal mi towo e dandu mantude ɓurɗo windere mo yiɗi ɓurne male aduna e lakara yarat ɗin gilli dalƴe e ɓernde heñere dañat malu janggo wona sara sawnoɗa ha daɗat kuluhuli daɗat ñande ñalngu ɓittere guiɗam ɗa ha e gonɗu ko gonga tengtuka ne ɓuranimi nene ɓuranimi baba sottere ne
ne ɓuranimi jawdi ɓuranimi ɓesgu ruham mo huccitoma jeeyeɓe tiɗɓe haɓɓere oumar ousmane aliyun yiɗɓe gonɗuɓe aboubacrin sifaɓe e moƴƴi ɗiggere lewi guesa diine jarnoy kokke belɗam ɗaɗam guena waji hen fuɗi fetti yencere ko hen duuri ɓerɗe karoye sirru godal koye hen keeɓi nuuru duncoyi laabi niɓɓere kulol guena waji gandal hunci birnal nde laaɓani ɓerɗe andude allah gonɗere e godal ma daña godal daña kala ko saawe kammu saabu ma fetti abbere e ma cate bilti gurdam ɓesni jumyume e ma jawɗele barkini gurni ɗe guure nabi kirdiɗo jewtiɗam guiɗam o mo guite ɓerdam e mum hono Saydou Helmere tabitkol gonga ɗiɗon gilli timmudi toɓi ili waji hen yari munta wefƴere nabi fodanam to jomma jobdi ɓeɗo e kala ɓi julɗo hebbin jurtu moƴƴere e ma ɗaminare resda jorto fanda e ma dosgal e ma lawol e jokkere ala hono ma e ɓaɗogol Allah beydal wonani no kawsu lañal sanga noddere mo jokkorima mo ñagorima heɓat tan mo jarma mantuma hoɗata e ɓittere yo hoɗ wona ɓerɗe gilli gona rasul sallallah alih w sallam oɗo wiya tan dogui miijam e ma guite cimti gonɗam korimi e surde ɗe bajoje gillam nanayi ɗe koɓe diidino laabi labtuɗi to ɗe ɓulnoje baade ɗo yargo sewdam so ma won doyi e guiɗo mum to laakara yoni kam hoolo annabi gilli korsam yoni kam tuuyo muuyoɗo gonga doosa yoni kam salndu jaalal diine kundam so mbeɗe limteɗo tufde ɗo yiɗɓe nodda wiyam lumbiɗo taccuɗo ma yo teram wiyam majnunu leyla ɗo nando foloyɗo ma baaloji irtude jamma koyɗam sahaji e beete ñallude hirde bindol toɓayyam welto deƴal ɓerne gurdam mi weela belɗam no baaɗu no jumri yuppa mi daña heɓidare timmude cofɗe terɗam so ɓandu hoɗiɗo fuuta e gonka ñiiɓal ne diwa ñande foof to ɗeybata bibje ruham ne hoɗiɗo zati kono tan miijo guidgol nanayɗa ha nanayi o jokko endam nanayi jibinaɗo garɗo ne laaɓi laaɓal nanayi pukkaɗo inni to Allah ceedam sallllahu alayhi wa sallam beele ɗeɗo jime kam ne bindataɗe ɗe halwa naɗɗa walla ka naɗɗo kalwa jime ɗe eɗe beeli kadi fa tabarakallah machallah eɗe jaaji kadi ko jime gilli tigui goni ɗon beele jime ɗe ɗe muulama walla ɗe muulaka taw ɗe muulaka ɗe muulaka kono holko padi pour muulede ala kulli haali maɗo ɗe padi tan ko ha saaha muɗum yonta eɗen wala koppareje ɗe gara koppareje ɗe gara ko noon tigui rigui sikki ala bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe en keeɗima en paami en teskima ko ceerno Mountaga Ba toon to Paté Gallo machallah aɗa jogui toon jokkol mboɗo andi voilà aɗa jogui toon jokkol mboɗo andi Paté Gallo ɗum noon sikki ala ha joni en gartaten noon koye rogere wonde nde ɗo gonɗa ɗo kon uddiɗɓe daara toon to Nouakchott holko woni mujibo on daara mujibo ko adi foof ko darnade gandal nde wonnoon rasul sallah sallam o wi ko hayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu ɓuuri e moƴƴude moɗon ko janngude alqur'ana ha paari andi jannginoyi andinoyi ala kulli haalin enen ko oɗon ɗum ɗo jeeyaten kadi o haali kala ganduɗo suuɗi gandal muɗum Allah ma waɗan ma wattu gandal ngal labangal janggo yowmal qiyamati waɗane labangal jeygol natiro e jeygol ɗum noon wadde sudde gandal ko hunde hulɓinide woni hen sarde nde ko malal manggal woni hen ɗum ɗo woni sababu yidde wadde ngal ɗo tudal inchallah o tudal ngal eɗen janggina hen alquran ngal wiyete ko mahdara alghali joftinten ɗum ko e jinnaɗo meɗen Mouhamadoul Ghali nde wonno jinnaɗo Mouhamadoul Ghali kadi ko Allah waɗi o wuuri ko duuɓi 25 o wurani duuɓi kewɗi no fewi kono noon machallah o windi ko ina abboye defte astahfirullah duuɓi 45 o wuuri o windi 45 deftere duuɓi 45 deftere o windi ala kulli haali kadi koye liggey makko foof koye l'islam on no awa darde makko fof koye windude ko e gandal ala kulli haalin so en gari kadi en innirimo mahdaro ala kulli haalin ko wona jinguere ko hunde fonde wonde mahdaro wiyete ko mahdara alghali janguinteno alquran alkarim hadith rasul sallah sallam nde wonno gande pop jalti ko e qur'ana jalti ko e hadith ko heddi ko fof ko yimɓe tan kire e hakkillaji mumen kadi kala kereɗo e hakkille muɗum no wiyete marjaa o ruttorde nde ko qur'ana ruttorde nde ko hadith rasul sallah sallam fof ko hen ɗum noon janguinten ko hadith janguinten ko qur'ana janguinten ko sharia ɗemɗe ɗe eɗen janguina hen
arabia local arabia eɗen jangguina hen kadi anglais eɗen jangguina hen kadi français inchallah min jogui jangguinoɓe français eɗen jangguina hen kadi pular ɗemgal meɗen ngal fa tabarakallah machallah bandiraɓe en jii ne tawno eɗen gandi dudal ngal woni ko nokshot legal meɗen cité place ngal woni eɗen gandi fulɓe ne kewi wiide humam binnagal kala ɗo tawi états uji heewi wattu ɗon ko winde kono noon gandal so tawi winde heewi wattu ɗon ko états uji ɗum waɗi noon ɗo ha Chine yo neɗɗo ɗaɓɓit gandal ne haadirta hen ne tawno so tawi a joguima gandal tan an a wasani haydara ɗum waɗi noon dogue guilay joni ne tawno mboɗa andi Mountaga ko jogui ko kala neɗɗo ene yiiɗi ɗum jogade ne haadirta ni hen kadi so tawi wonde o ƴetti initiative o yahata hen jusqu'au bout ne tawno ko neɗɗo mo ganduɗa hoorema jotodiraɗo kadi ko neɗɗo gandaɗo ne haadirta hen Moustapha holto ɗeɗon moyen gummi ha ɗiɗon daaraji mbawi dañede walla wonɓe mbaɗuɗa partenariat e ɗeɗon gueɗe ala kulli halin ala to ummi hay nokku ni ko fof ko pawɗen koye jomiraɗo subhanahu wa taala eɗen jokkori kadi rasul sallah sallam kadi eɗen payi ɗum e dow koye meɗen inchallah wa ala kulli halin kadi wasata kadi liggontoɓe l'islam ma tawti men hen so allahu lamɗo o jaaɓi kono kam ala ɗo pawɗen ɗum ha ɓuuri nelaɗo jomiraɗo subhanahu wa taala ha ɓuuri nelaɗo mouhammadin sallallah sallam gonɗa ɗo ko moyen ngaji ma kadi gandal ngal Allah rokkuma ko ngal jiɗɗa feccude yimɓeɓe beele sukaɓe ɓe soɓe gaari yidde janggude ɓe garat tan ɓe koota e nder galleji mabɓe walla ala ne jogui logement ji ɗi gandanɗa hoorema so jomumen gaari ne mbawi hodde hen jangga wa ala kulli halin na waɗi logement ji kono logement ji eɗen mbaɗi adat kate jiiɗa ɓittude ha ɓurta ko joni tan joguiɗo haaɗi ɗum tagui jiɗɗen wiide bandiraɓeɓe kala ganni yiiɗo addude cukalel muɗum so tawi koko hoɗata haala guila law gila hewani gila gasani nde wonno no kuƴƴi cuwa yaaja taw doole ɗe cuwa ɗum ɗo yinde mbaɗen ƴettu tan ko forino galle ni wa ala kulli haalin ɗum noon kadi so ɓitti kadi ɗeɓi hamnade seeɗa wa ne waɗi hoɗoɓe no mbirɗen joni ni kadi ina waɗi ɓadiɓe gonɗa kadi so tawi janggui so beelama ene mbawi joftoyde galleji mumen ndenka timmuka ma rewe mumen hoɗoɓe ɓe kadi kadalika ñamdu mumen e yardu mumen e laaɓal mumen e fof mumen ko fawi ko e meɗen inchallah ene jogui tonggode so tawi neɗɗo yiiɗi jokkodirde e nder ɗiɗo oɗon daara ɗo fotata wawde rewde ne hannirta ni hen kadi beele oɗon palti ko wonɓe Mauritanie tan ɓen goni ɓe ƴetta toon walla ala neɗɗo ne wawi jogade ɓiimo wona ga hen e Sénégal walla banggueji goɗɗi adda ɗum toon mbawon ƴettude ɗum en charge en même temps aussi so tawi joomum o ko kaldude mum ko ene waɗa ɗum ha timma wona paltortan Mauritanie ko Mauritanie Sénégal foof walla aduna o foof kala joguiɗo ɓinguel muɗum ina addude ene wawi jokkodirde e meɗen inchallah bisimilla muɗum dullal ngal bismi ko dendagal ɓiɗɗo julɗo ɗaɓɓowo gandal woni Sénégal woni Mauritanie woni Mali woni banggueji foof en mbawi rokkirde numéro uji meɗen inchallah tongode o Mauritanie o inchallah men kadi mbadde affiché les kono rokkirde en direct ɗum wiyete numéro Mauritanie o ko 49 44 86 42 so heɓani hayto ko WhatsApp ina wawi accude message inchallah Sénégal o ko 78 302 25 61 woni numéro Sénégal o email o ko bamuntaga 94 gmail.com ene jogui jokkorɗe goɗɗe so tawi neɗɗo yiiɗi jokkade ma nde tawno hannde en jii wonɓe gandanɗa hoorema kañumen ko jangguinoɓe ko fewte banggue oustasuji jogade ɗi fa tabarakallah wona ɓurde on janggude ala ko ɓurde jomumen tan tigui rigui a joni jogade accès par rapport e côté réseaux sociaux ji walla e téléji ɗi walla e jaama radio ji ɗi beele an hannde so tawi neɗɗo yiiɗi heɗadema walla yiiɗi ha joni jokkadema holno fotata wawde rewde so Facebook mum walla so tawi ko YouTube mum walla so tawi aussi ko Instagram mum walla so tawi ko TikTok eyi Facebook eɗen jogui ɗum ɗo e ngala page mawɗo ni kono maro ko ɗum ɗo tan compte tan joguiɗen hen tawa eɗen mbattum vidéo ji meɗen jimmi meɗen pulaar ɗi mbattene walla jimmi meɗen arab TikTok kadi eɗen jogui Facebook ko Mountaga Ba tan mbaɗmi hen TikTok o kadi ko Mountaga Ba woni toon ko heddi ko Instagram e Mountaga Ba woni toon YouTube kadi eɗen jogui eɗen mbaɗi toon
TFG Family. TFG Family. ko noon TFG Family ɗum woni ko woni e YouTube to kono noon en mboɗo yiɗi mbayla inde nde mbaɗa inde nde gandanɗa hoore ma to joforto ko an taw yimɓeɓe so tawi ha joni gaari tappima tan inchallah min mbatta ɗum ko heddi ko noon mboɗo ñaago onon ɓe gandanɗa hoore ma wonko Allah rokki on ɗo banggue gandal mbaɗe feere naton e nder réseaux sociaux ji ɗi ne tawno réseaux sociaux ji wonɓe gandanɗa hoore ma ko hen woni wonɓe gandanɗa hoore ma ko hen janggata wonɓe gandanɗa hoore ma ko hen tan koɗi hande moni kala ko portable mum woni radio mum moni kala ko portable mum woni télé mum ɗum waɗi noon so tawi neɗɗo yiiɗi andude hunde e diine mum tan heewi nadde koye réseaux sociaux ji kono hono monen ene cohla hen ne tawno ɗo banggue guendiyankagal ɗo fa tabarakallah machallah kono kadi ɗo banggue tubakiri ɗo fa tabarakallah machallah kono kadi ɗo banggue arab hay ɗo banggue alqouranil karim fa tabarakallah machallah ne tawno kono mbiɗani so tawi neɗɗo joguima ɗum ɗon e hakkille mum foti ko sabtude yimɓe kala ha joni mbawa waɗ ɗum suivre mbawa andude ɗum mbawa kadi ha joni hutorade gandal ngal jomum joguigal ɗum ko an e waɓe ne mayani foof ɗum ko ñagude Titonde TV fewde moon gueɗal gongal ɗimmal ngal ko widema tan courage kadi wona hunde wemde ɗum ɗo way tan kone entrepreneuriat ni en rawɗon tuma saabu ɗum gonɗa koye awde te ko gawata ko anda tawi ma fuɗ anda tawi fuɗata kono noon awde e diine l'islam kon koko fuɗata tan ɗum kam eɗen gandi ɗum ɗon eyyi ko heddi ko noon ko wiide tan wonde so tawi won ko ponno mi namdadema mi namdakima aɗa yiɗi ɗum haalde bisimilla ma so tawi kadi ala calmodirande bandiraɓe ha gongol so Allah lamɗo jaaɓi mbawen tigui rigui ajoni yañade ko weltanadema tan no fewi moƴƴere ma e yankinare ma e yajande ma ñagonema Allah kadi moƴƴere inchallah anne kadi ko ɗo darenɗa leñol ngol ɗo nde Allah simmintuma townuma hokkuma kala ko jiɗɗa e ko pandirɗa bijaye rasul sallah sallam waɗana kadi ɓiɓɓe julɓe fof hebbina hono ma en kadi ɗum ɗo kadi ko ballal kadi ko darde tigui rigui machallah wa ñaganede Allah ko moƴƴere ko heddi ko ñaganade bandiraɓe fof moƴƴere janganade ɓe kisal e ɓeydare ndenka e udditare gam teddugal rasul sallallah alih w sallam caggal ɗum en calmini bandiraɓe yeeɓiyankoɓe men fof en calmini musidɗo meɗen mo garduɗen o ko jinnaɗo meɗen kadi nde wonno innira ko Cheikh Mouhamadoul Ghali Cheikh Sall to Pategal en calmini kadi sohnajo en gaccimo galle won galle walla en calmini kadi Pategal naɓe jinnaɓe wonɓe toon ɓe khalifa galle o alhaji Mouhamadoul Amine ceerno Seydou Nour alhaji Molla Amine en calmini kadi jinnaɗo meɗen debbo bandiraɓe goralnaɓe fof calminama ɗum noon dijeedu kala ko ngakki koye meɗen ko timmi koye jomiraɗo subhanahu wa taala kadi ko ngakki fof eɗen ñaagui yafuya assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh noon tigui rigui hay hunde ngakkani ɗo maɗo sone ngakka koto am ɗo fotata ngakkude ɗum noon en beltima no fewi e bismademo ɗo nde tawno neɗɗo eɓɓat gueno haajat ɗum ɗo noon en ɓooyi ɗum eɓɓude kono noon ko hande Allah haaji ne haadirta yana en calmini noon Mauritanie naɓe kamɓe kala e kuuɓal kono kadi woto en potani yejjidde fedde nde gandanɗa hoorema woni fedde Titonde wonde toon to Mauritanie kanko e hoore makko ko hen o jeeya fa tabarakallah machallah o darima hen darde tinde kono noon so tawi en kaali fedde nde alay saago en ciftorto présidente gonɗo toon mo gandanɗa hoorema eɗen gandi ko darde tinde woni Hawa dari hen no haadirta ni hen haabi won darima hen darde tinde ko wayno Oumar Sango den kamɓe kala e kuuɓal ne tawno mo limti juuma eywa en beltinima kadi fedde wotere nan toon ko fedde mabɓe wiyete ko Maba ko mayata eɓe jogui programme noon e octobre oɗo mo paɗen inchallah le 29 eɓen mbiya tan Mauritanie naɓe yoɓe cabbo min so Allah lamɗo jaaɓi so nden yonti mamin gar sappade mamin gar kadi hollirde Mabago ne hannirta ni yana bandiraɓe musidɓe teddiɓe heeɗiɓe ha gongol konngol wonta gongol e lawol gongol eɗen ñaago mbajjiri e bawɗe mum nde wasata wadde ɗum bongol tigui ne tawno haalde ha jofna koye jaɓanede jeeya on jarama windaɗo abonné ñoƴƴuɗon ɗo windaɗo abonné koko wojji ñoƴƴa sa ñoƴƴi ñoƴƴa e cloche oɗo mbo kollumonmi sa ñoƴƴi Titonde TV e DJ Duty